Ayi, mami haalani, won ɗo ina ŋata e ɓanndu ma, ko junngo ma tan yahata to. Won kaɗa rende e neɗɗo, hoto ma jooɗo jonde fadde haa o ittan ma geɗal. Moneede bonaani. Kono jooɗaade ina hoyno Allah mbele itta, ko maale jaɓde kalfaaji. Hoynaade Allah alaa ko foti, kono o wi'i, ko daro mi wallu ma. Haalanam holko heddi, kono haɗ ma daraade. Njeyaɗaa e leydi diiniyankoori, ngona juulɗo, kono sibu nguru ɓaleewu ma ɓe mbii ma ka abda. Ɓiɓɓe ma ndadda, njagga, cogga, ndumba, mbara, ndiwa. Woni heen kuljina ndogi, ndartaaki, ngartaani. Ko heddi ko wonti doole ɗaayɗe, sibu peccewru, jolfo, hardaade, sarkulle e pullo, ɓaleeɓe Moritani, mor ittaani. Ayi, mami haalani, gila awooɓe ɓami tellodaade e saakiti, e mbaala, e dowlinge. So liɗɗi ndisondirino, awooɓe ɓooya sooyde.